en jetti jomiraɗo mo feccaka laamu mun o kanko woni lamɗo lamɓe lamɗo lamminɗo kala lamɓe lamɗo mo laamu mun ala ɗo fuɗɗi laamu mun ala ɗo jofata gonɗo e nokku fof jiyowo hunde kala jommen mo ala ko woɗɗi wirni ɗum mo ala ko ɓatti suuɗi ɗum en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam mi yetti nene e babal wonɓe sababu woodedimi e dolaral leydi ndiɗo ne gonmi mboɗo wiya rabbi irhamhuma kama rabbayni saghira caggal yettude allah e julde e nelaɗo sallllahu alih w sallam e juurade jinnaɓe meɗen ɗiɗo ko salminde e juurade halfinaɓe diina e ɓen halfinaɓe aada en jetti gardiɗo galle o woni Amadou Diop kanko e dendagal liggotoɓe e nder galle Sakti radio Kele FM nde tonggode capanɗe jeetettoɓere tati eɗen calmina dendagal haaliyankoɓe wonɓe ɗo e heeɗiyankoɓe e kala to mbawi tawe eɗen jetta dendagal ɓesgu wongo leydi Sénégal leydi Mali leydi Mauritanie leydi Guinée e dendagal eko soɗi nder ɗeɗo leyɗele guila ɗo e Afrique banggue hirnangue Afrique banggue worgo to Europe ha to Asie e dendagal ɓe ganduɗa ɓene keeɗo ene oɗo saaha eɗen gondi e muɗumen ɗo e leydi Sénégal e oɗo diwan kono kadi eɗen gondi heddiɓe ɓe e to banggue karalle kese e ko ɓuuri ko yajje e nder windere nde guila to hello meɗen wiyetego wonde darogal plague woni TikTok ɗum noon eɗen gandi ko live direct gonɗen aduna Allah o ko ɓuuri ko hewde hen bandiraɓe tedduɓe e leyɗele ene daara en walla ene keeɗo yewtere nde yewtere nde so gasi mane wawa nattoyde to banggue YouTube to wiyete Pompodiral TV mane wawa nattoyde to banggue Facebook to wiyete Rendo Pinal e Mbirnidi wadde bandiraɓe tedduɓe a faami a neɗɗo o kam mo ganduɗa wonde yewtere nde kala nde yewtono wonde aɗa fotta ɗum e dow hoore maɗa tikka aɗa ɓuuta e hakkude galle ma aɗa bakko aɗa haala ko welma yejjito hoore ma siftor leñol ngol Jibi Ba andama Jibi Ba haaldanima Jibi Ba haalde koye leñol mboɗo sikki noon an ka goto e yimɓe leñol ngol a wona leñol ngol ɗum noon bandiraɓe tedduɓe eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala teddotoɗo Allah moƴƴo moƴƴinowo yo Allah moƴƴin men wota Allah bonnu en wota Allah bonnan en yo Allah hokku men añɓe ha keewa kono wata añɓe ɓe dañ sagoji muɗumen e men en dardi ɗum jomiraɗo subahanahu wa taala teddotoɗo amin eɗen jetta renndo ngo e kala to ngo wawi tawede